radio Jowl Saare International eden goni do Jowl Saare wuro wajjube deni si kala ko li Oumar Abdoulaye kanume hono mudum on jiodo mer ko bedo goni delegation mi bi tonto leedi meden na France hande o be gummi koto Nouakchott wuro lamorgo Mauritanie ngama timminde adi meden hano hanirta ni an inshallah taala men jokko golle inshallah tino ndiren tan men bar golle paydin inshallah taala. On dit monsieur le maire de la commune de Jowl, on dit délégation Oumive et de France, bienvenue. Patrick So, Kalden Nafori Jowl, Radio Jowl Saare en direct, Inch'Allah, la Congo Potendo, men bato golle ha paydina, ndewndiren no foti yaruni, sabu en gandi ko délégation patam lamo, Nafori mere, Oumive to leydi France, ngam wadde do en golle paydinde, no wono wadde kala saha. Bienvenue. Bisi no mona Jowl Saare wuro wajjube ndeni on ji monsieur le président modou chukaw ko do tigé Jowl Saare wuro wajjube ndeni en direct radio Jowl Saare ko do tigé jowle yeyilode ngam jabade hobbe meden ala gori ala gori godo tigé jowlé yoyilodé ngada yal ka béré ngam bismade hobbe meden wonbe lawol sikela ko funébe meden tonto leydi France noisy le sec bandirabe mo tawa kay do jol lutama ala bandirabe ala gori Jowl Saare wuro wajjube ndeni si kala koreji men gori nabe nana bada golle paydinde senne Jowle yoyilode ngada yal ka bere do woni to tekkere libilonde dacca dondido tunde marñade kadjal annabijo mo tawa ka lutama kono hayso hore musima woto haadi postu radio Jowl Saare International min kolluma fof ne jogori yaru inshallah ala gori mahanya bandiraɓe musibɓe am tedduɓe si kala on jiiɗon ndiɗo gamri ɓeɗo ko gorinaɓe jaati hangoɓe ɗoɓe ko gorinaɓe jaati wadde nana waɗi fayida ngam timminde aadi ha gamri gori wallahi waɗi fayida ɗum ɗo waɗi koye Jowl Saare wuro wajjuɓe ndeni taw kadi ne filma noon arɗo guerlel e radio Jowl Saare International ko ɓeɗo goni hangoɓe kala oɗo woni ñengiri on jiri guite monon ɓeɗo dariɓiɗo en hande koye Jowl Saare wuro wajjuɓe ndeni kala gulaɗo yahata ko maayo ko jirtonto ko maayo jaati wadde piscine mo yoɓetake woni ɗo en e Jowl Saare wuro wajjuɓe ndeni en jokkat gollen dartaki oɗo woni Demba Ngonde ancien bir oɗo woni am
Amadou Bano ko kango ngana odo woni Khalidou Yero Khalidou Makia Dimoes ko odo woni Khalidou Makia Wele ko bawdo mbaku gowdo hangul so hangi a weltor ala Khalid jokkate ndartota ko hano hanirta ni en odo ko nyenyo bewdo sikiala ko nyenyo bewdo nyenyo fidde amen ko kanum jati dari do en ko kanum welti do en jati sabu logo en goppat en jokkata logo belono mbay halande no odo logo ko firtat odo drapo hol ko firtat o firena ko fedde ne hobe jawdi e gardugol jeena buudi woni president mireme mofto ngal ko maymuno hammadi si kala jawdi mon hor heedi odo sa jawdi amen nan der galla amen os net dari mi kolladdo holno jawdi heborte jawdi ndi ni heborte no kala no jiddo min gaddaay modo belon boyi waddi dum do e jool jiddo no gasi didde min badaay der jool si kala e der jool sare wuro wajju bi ndeni dara du yombo odo sa inshallah taala on keftini odo nyenyo odo nyenyo ko nyenyo bewde jatti nyenyo bewde jatti on kefni odo nyenyo ko nyenyo bewde jatti seydi dia on beltanama de sikala gonne do ko e jabungal on ji dum do inshallah rabbi on ji gitema no bay jangande ko e modon bandirabe dum do hono biya non hono biya don hol ko sabi mbadon hono ndi do bertinde bindol mudum elle ko be hersube halde seeda kono kadi ko dum do woni bindol gol ko kambe bindani koy mabbe on keftini de do jesi kala ko jowlnabe hen guri saraji hen arbe do notade jowl sare wuro wajjube deni hande ko weltare no feewi holno jirdo wodo nyalo ma hande yow gaaje lan biije wala do bay innataade mi ko malaade jallo mbiyete ara weltino feewi be arobe holno ko mbiyetaade weltiyana do do way haade men jokko ha joni men jokko a joni ngam timminde adio inshallah taala ko do e jour sare wuro wajjibe ndeni e jati gonden on ji odo logoni e le ko hono odo filmuno den to en koko jokkaten dartaki inshallah taala ko do tigi e jour sare wuro wajjibe ndeni ngam timminde adio ngam bismade hobbe jogorbe ardebe sikala ko tubukobe meden funebe jowol ko kambe goni uminobe ton to leydi meden France hande o e ɓena toon workshot ɓe ummimo toon noon oɗo saaha ɓe gooni ko keydi eɓena garde délégation mbaɗɗo fayde inchallahu taala wadde hunde nde sofani yimɓeɓe kala mbawi notade hande ɗo henne e jowl sare wuuro wajjuɓe ndeni radio jowl sare en direct en kalino bandiraɓe en mbaddino e mabɓe aadi sikala min mbaɗanɓe photo ji min mbaɗanɓe vidéo ji min mbaɗanɓe inchallahu nate beela mbawen andude ko gonɗen e dowmum ko ɗo tigui e jowl sare wuuro wajjuɓe ndeni sikala ko ɗo gonɗen e jowl sare wuuro wajjuɓe ndeni radio jowl sare en direct kalden nafoore jowl en direct oɗo ko goto musidɗo meɗen mawniraɗo bawɗo ɗemgal arab holno jirɗa oɗo ñalawma hande taw kadi kalanta en ɗum koye ɗemgal arab inchallahu taala bisimilla ma e radio jowl sare e kalden nafoore jowl إذن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذاعة جول ساري وهذه أرق تحياتي إليكم وهذا هي موعدنا الأخير لبداية استعراضات هذه المنتدى الدولي المنظم المنتدى الدولي المنظم من طرف الجالية الجولية الموجودة في فرنسا وإيطاليا بالإضافة إلى عمدة نوازيلوسك وهذه الاستعراضات كما نشاهد نرى أنها جد قيمة نرى أن مجموعة جميع الجوليين حضروا من جميع جوانبها وهذا هو نائب المقاطعة مع عمدة بلدية نوازيلوسك الآن حضروا لهذه الاستعراضات المهمة لهذه المظاهرات التي تعتبر من
المظاهرات التي كنا ننتظرها وهذه الاستقبال نرى أن استقبال رائع. جميع المواطنون جول حضروا من هذه المنتدى في جميع أنحاء، وهذا هو عمدة بلدية جول كذلك بجانب تعتبر من الذين حضروا هذه المنتدى الدولي التي هذه المنتدى الدولي التنمية والاقتصادية. ربما إن شاء الله سيحضر في هذه المنتدى ربما بعض من الوزراء خاصة الوزير اللامركزية بالإضافة إلى وزير التنمية الريفية. وشكرا سيكالا ودي فايد غوركاجو كوكالوم فيرتنو يدمغال أرب ودي فايد ورسانون دلقاشون كدوتيكي بنغوني ناد تويمبي فايدو موشيل مير نون موشيل مير نيني جاتي بنبيكو يو فودروغا بانجي yo fudoroga bangi o mondo nangundire hono makko inshallah taala kanko monsieur le maire de la commune de Diowol o mondo nangundire funere makko taw kadi ko maire tonto leydi France legal bietengal noisilo sec. Bienvenue ici à Diowol. On jiri gite modon radio Diowol Sare kalden nafore Diowol ko en direct gonnen do e Diowol Sare wuro wajjube ndeni sikala ala ko ngopaten fof ken timminobe adio ngam timminen adio no foti yarude nien ala ko wopate do inshallah taala ko odo nyalawma pannoden e odo kiide jati pannoden ngam bismade bedo hobbe fatam lamibe bedo kadi nafbe Diowol jati wadbe ko be badani yettibe tobe jettaki wadan ben teddugal sikala Patrick Sonana. On jiri gitamon Patrick So nana Patrick So Radio Diowol Sare International en gondo e Diowol yoy lode ngada yakka bere to tekere libi londe dacca dondi do cunde marnyade kajjal annabijo sikela hande gonnendo ko e jabugal ngam bismade do en musibe meden ummibe to leydi France hanki o wonnobe tonto wuro lamorgo Mauritanie tonto no akshot hande wonbe lawol ngam arde do e Diowol Sare wuro wajjube ndeni sikela on kefni ngodo yeso on keftinde do jese e musido holo jirda hande Diowol Sare wuro wajjube deni wana e belemma ko ardi fo min bi won arobe hobbe arobe bismillah mabbe e Diowol Sare e dari do ko fedde yowilode min salmini arobe be min juurima dumen min bismima mabbe kaddi bismango bismillah mabbe e Diowol Sare bidan gale amin belti sikela onon kon yowilode holko woni yowilode e oro sa joni woni lode woni yowilode ko do lode jowa yowilode koy ganni Diowol yowilode koy ciosan Diowol ko dum woni yowilode ha joni ko fedde yowilode woni do e gordugol Ramat Hafsa gardugol Ramat Mamma Siba e yaadibe mum fon podi min salmini min juuri amin belti nyalaw ma ndew bel on jejjitani tub ko be wownobe arde do kala sa inde mabbe kambe arobe o do sa jonto gonno do won hen be men ganduno ko wayno Olivier en ko wayno Mali 13 en ko wayno Jean Claude en e ko wayno ne ko waynon min biibe bismillah mabbe e Diowol Sare wuro mabbe ko Diowol ko wuro mabbe bismillah mabbe wuro mabbe ken odo bandirado debbo teddudo kanko ne mona baajen gilane lewon ko yidi halde bismillah mabbe Diowol Sare bandirabe Diowol Sare mi salmini on gorfo inde mo yettode mum so wana weltare min duubi cabantari odon gandi mi daraki do e Diowol Sare won may mon andube woni mon be ganda kam mi ari mi arde be ngam min badi delegation ros min gari do min Ablaye Niang Harou Djuma e Ibrahima Niang e Daouda te kala hono biyata da bandira debbo ada anda kam ko mi fani debbo ko Houleye Amadou Samba Binta Daouda Alsan Diawa ngay do studio je on ko sabi garagal ma do e Diowol Sare wuro wajibi den mi yehi gele mbo jibinani biyam ha biyam o dañande bibe dido tato mi natani Diowol hande ajibi tan ko weltare nde Allah ne seedi mi weltir ha ala foti mi ara kadi mi doono bandiraabe sankoraabe sikala en jokkata joni o do ko jinnaade menen biireedo kajja gobi sikala batuji kala badino ko galle Amadou Yaya do dum saabi jibini ko jibini ko mbaaden rentudo e pewal nen men kajja gobi holko hollo mbaada halnirde ne odon nyalawma hande no jirda dum e assalamu alaykum modon bandiraabe minen do min gono dede men ko kewi Allah weltare wonnon arobe amin gowi yidi.